landi do fi jawgol kena e jawgol kengu ben e kengu yagal sonna be heyni ben titawi timmile bina e balde sappo gila modi mabbe mayi be jawde kengu mo bugol jama wada jama e dum wada neldariji wada berle wada nyameteji wada dum do ko do ni nyaware mo non ko e bidaji ni jeya kadi ko Jilli. Ala non non ko e bidaaji no jeya kade woni e sonjude. E joni pijidi en duddini di ha feeti ceremoniji din kala ka tumbondirte. Dun yarata ke ni tum. Ina a bay an ala e yarata ni joni wonde jawgol kengu gol fayda nokkel go dun hitti fayda buri fayda e per haa go minani ne do ka jawgol kengu do wadana ko buri complexe nogay dum stay do yari non yimbe do buri yelo to ne joni ara be ala jeyo be heedo yeso nani ustaz en do joni be heeda men kal jannaji iwo be njombano ta be bana complexe joyi cita jawgo kengu be bay complexe sapo e joyi ha hara e muran welafi kunno yo terte fes ala hay nokku ka cippa wonde yo moobi dire yani jawgol kengu kalas ni jawgol kengu yani ko wi'ata jawgol kengu ko ko on sonnaaji on tongana no sabu kengu yagal ko dun don ton tama ko ton tugol tonge mana joni hari mo tongana fayasugol joni on neonama yo fayasude dumara himo tongana no wale gol nokugo joni mo neon na wale gol nokugo madama aray naka numanni himo tongana no non nangol jamowo joni bismillah si goddo adi tayino hawrde mo yenni mi do yidi okkelan kisan hande o ta waltu hande o kala o kitrala ko non no wiata jawgol keng na be dum mo bindire e yimbe be dum yani yolla gongol wo jawgol gol wo ko wadana dum hore mo automatique yimbe buyno sikka joni kengon ko be halde fotte awa joni yobe yolle ko no nodi fason no warnete biye joni woni kengujo wade fason kadi goddo go wi o wi wongol kengujo no ngalato kamodi makko mayo woni kengujo nanni ko yete joni ay be yollo be nabe kandi an yobe lote yobe wadun do awa ko ni joni go dun do be bonte awa dega yum makare yo seno hara hino koroy ko yido awa jajan kare wono kadi tawe tawde e mabbe dum ka fi few dum man nagol lotugol be yani jahal ko majjere ko ne dum kon subhanallah yani moko bayo yow e porta moko ba lota mona o nawnu na o wodo hayfus ko hude harmune taw nani be no sikka joni hawto be awraji wo hara si indiri awraji na ella o we dagaki laado sana sana ma wino ya si a hebi fer haray ali awrama o hay goto si wona sonnaajo ma e mo jeerda ka jongo ma nyaamo woni dan no ngare na kala ko anda no wade joni awa ko be jodor do ni ko be foccor do ni ko be wadir ni ko be nyedir ni ko kundo be no fop hala ko sama kala ko jahiliya alaato sonnaajo he yani modi makko mayi tawi a modi makko timmi wo ngal nyallal don de don e don woni ke nguyo ko dum wadi si ani sede wada nay ni hore mu ko yowi ko e mayigol ko mayigol gorko si tawi joni sonnajo modi makko mayi taw andale modi makko nokugo o mayi sonnajo andoy gol taw modi makko bi mayi woni lebbi joyi o jawi no ke landi andi jak sitayno ko enen moƴƴinayno wiyawa joni hara en watta may soko kedemo no ngara yo be do yaw fi yollugo gol be da yaw fi jawnugo gol andi hara no wiyete ko kaw andi do wiyete awa yo dum wade ka kono hara wala ni no hore mum eto den di de dolle alhali ko tawata ala e bindi fes ko tampingol tun communauté on eto den duitiren dum sera sera ha lannen dum fes ma po den e ko dabbira den wadu kon tawa
bindi no selle mudum wo kadi fayin ka ka jawgol kengudum wobbe go kon watta ano yette sobe go awa be naba ka jawgol kengu sonna jon don nyande jawta kengu be naba be habba kabbe goro didi be naba ka musidal sonna jo be nande do be jonniti sonna jo de do be tortike ani ni yowranan do yowtranan do ani be jonniti hon aslam be jogaki no hewde ko be jonnita mayde de wadi no dewgal lanni hande kadi ona be ngumon nani hande kadi ala ko jonnite puisque debbo on o ala e dewgal hay goto fewno jonnite hon kadi wi gol men tortike dun ala ton tortagol ko no jeyno wi men torike go ya toro na ani tortagol ko ko jeyno da falla hettude aje yana puisque jeyno do mayi debbo ko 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 modi makko tun ko kanko tun wiete ko beygu beygu karini wiete ko beygu amen ni ko sama kala beygu ko to amen do ma beygu mi nyanga me kono beygu amen beygu an si be fala jombude kambe don sibbe gorko maydo on woni ko mi nyam makko woni ko koto makko on don e janano e mo tawata na sibbe on don gorko maydo jombuno do e sonnaajo on fes ni be fota debbo komo debbo fala o jombata do eni la maki al ayyim haqqu bi nafsiha min waliha debbo mayrado ma debbo accita jombaado wonda e mudum accita hodo subanagol subagol fi modi ko hombo jombata mo wuri ko kanko buri hanude e subagol jombo mo buri hay waliyu makko jonno ngenen be forsa be na si o jabaani do me rone awa ayaltay do haybata hayfus ayarta hayfus bayarta no haybunde be jatta bibbe be be jatta galne dem be jatta fus be rado non ko faljere molnaani toriki Allah yo Allah itange o jahiliya ko ko wura e mum non wala be jogi do karama ko be arbe salmi golen do oustad salware ya do ko seralem burno dakade be hebi bourse be yeyi jami islamiya kamen jangi do be watti batte jami nen kulliya kadi kamen wadi do be wadi do awa be jangi to ha be duondirama mi hadi seralem be balde do be hewti ga salmi golen andina e wonde aray de lor do be bari kadi teddina hibbe jibrina bobo gorko de balde do aray jonne be do kongol euro jama on ko rabbi fadal assalamu alaykum wa rahmatullahi di wondi en afore foto no jeya e ko mi wasiyoto en do gogo ardugol e deftere wonande jangede le didi si on tigi no mari telephone o arisira darso tati si on tigi no wawi windude ka bindi arabu
maga bindi pular makko harama sellani mono labani mako woni windude kon o winda o wada taliq ko karama ko be woni yewtude kon sabu e der sharhuji ko woni sharhude kon be yewta yewtereji bono ton hara yewtereji dum no himmi ha fedditi si tawi a windali bi di futoto ko do wa karama ko be hino wiya wonde mangal do gandal ko mbadda teri maadu wiye mbarodi e wiya non wo ya humir mbarodi mandi ma mbadda teri mandi boggol tidungol ma boggol sattungol ma boggol yeddungol ma boggol keldungol gol atankina ken taji law jon non kon non humirta hanka di gandal mangal a ko windu gongol sa windali ayejitay wadi non haray ko konti muhadara wonda e jentade sa jenti ke modon a yalti a windal yehi kono si a windi anafi toro yayi den wono chef abdul aziz ibn abdul rahman as-sidis chef abdul rahman as-sidis imam jo makkah al mukarrama hebe joggi gedal no wi abdul aziz ibn chef abdul rahman as-sidis mo jannude ka jami'a islamiyya madinatul munawwara kulliyatu shari'a hebe jannude don usul deftere de be woni e jannirde den ko den deftere be jangiri kulliya talik di kala ko be wanno ko fo hino e den deftere ha weta ngande sai deftere de ngarongo fo fultinoke rawtun nadhir wa jannatul jannatul munawwara dum ngarongo fo fultinoke kono ko den deftere hore mayre ko den dum be woni jannirde sabu non sabu talibaji ko be wadno kon ton ibnu qayyim al-jawziyya rahimahullahu ta'ala deftere mabbe go ko fawaid di ko be windayno kon ka seraji deftere mabbe der ko be rewto mabbe jentito karama ko mabbe ko moobi wadi dum e deftere woto windu gongol no mari nafore ha fetti ta harkadi ardali e deftere sa ari ardali e deftere a ala ko nafitora sabu karama ko bende no janga andata ko feendo hon to be woni si be wolo yi don kongol gol a faamaali ko honno windirta gol ala no windira gol a jogaaki deftere a jogaaki kaye ala karambo deja a anda ko feendo hon to be woni sakko maandina don windo ya dum yeso haray den weltani karama ko den eden tori kadi jamaa on tinnagol ara janga hino jeya e piji ko mi wadi mulahaba Madinatul Munawwara ton wono Sheikh Ibrahim ibn Amir al-Ruhaili ma dum Sheikh Suleiman al-Ruhaili e karamo ko be go darsuji mabbe di ndehi be janna si be jannude harawano be do woni arresterede doni ko non wona arresterede ka darsuji mabbe si be gayni no wodi sukabe goton heftam be dum don be yahay be jodo be jentito yewtere den no sheikhu jo makiri den no be winda kala ko sheikhu jo jangi ton fap no be firiri deftere den dambugal dambugal bindol bindol kala ko sheikhu jo windi si be jangi deftere den ko janga kon sengo derongol fo be jentito ko sheikhu jo sharhi kon o darso do kon fo be windi da e bindi din hatimma dun no woni sabu fewndo do ni Sheikh Suleiman ibn Sulaymillah al-Ruhaili hafizahullah hibe jogi defte go de be windi tawana jungo mabbe go windi de ko darsuji ko be woni sharqo de kon arrestirte kon ko arrestera don kon suka be gono yaade jodo be jentito on muhadara ha o gasa be windira dun jungo si be gayni be satindirana hakkundeji mabbe si be gayni si don laabi be jetta be nabana karamo ko jom be na ndare si koni ma kirmado karamo ko jom rewto si ifal jere wulta si ali far jere confirma inna dum do koni mi yewtirno koni woni be yaha be moba dum don be winda ka ordinateur be mara ha nyande deftere de lanni be hauti tande de fop mayre be yaltinande ka kitab kamil de considere wonde ma Sheikh Suleiman ibn Sulaymillah al-Ruhaili sharhi min hajil muslim kila kande fuddi hande lanni hino sharhu Dr Muhammad Wuri Bari sharhi fiqh sunna kande fuddi hande lanni e hino sharhu haray wakilo den enen sukabe wonde jangude jogibe sifa
din do mustawaji wawobe jodanade sifa dum be ko enen wawata neude gandal docteur Muhammadu Wuri Baringal acca batte mangal hettano din dum sukabe no wodi gahara ko jangube gayni sanawi ma jami'a hara hibe wawi windude ete hebon on tan wana wobbe go hebiri tan film gol docteur Wuri do ni accita dum do ka reseaux sociaux ji jama'a nafitora yo hebo kadi e der suka be gayoga wawobe heftande di tangi do etta di muhadaraji do yaha jodano dum do winda weedi tan karamo ko ben si be confirmi ko ni woniri tabintina dum do si be wurti wurte kala ka wurtete mo intine ha modda wade e ordinateur nyande deftere de gasi wo be waway jonnede de be wada muqaddima mabbe on ha be gayna fa haris jidi moddine deftere den de yalta nde wadete tiba jama'u nafitorande karamo ko be ben ande hibe sarbude defte go afriki do e hino ka e yalti don e hino nafore majje on be reconnaiser te kadi mondialement parce que ko jango be jami islam ya haga ni reconnaiser na to woni hebi diplome doctorat si article kamede do si den defte mabbe kadi yahi ton be mula maton be yalti yen fendi tu gandal mabbe gandal heddoto do haysi ko e bawo mabbe di madahib jido al arba abu hanifata nu'man ibn thabit al kufi e malik ibn anas al asbahi e muhammad ibn idris al shafi'i e ahmad ibn hanbal al shaybani wana be do nayo tu wonno karamokobe bal karamokobe go kayno tonnu be buyi kono wobbe mabbe no ton talibabe mabbe ben derfi mo banani be gande mabbe den moddine usulji mabbe ko be wallini kon ha gande mabbe de wawa tabitude be heba madhhabu mabbe irritado donc haray yo yadi do yafini e mon sitawi yotirande njuti mi aral do si wona salmingol mawbe men den docteur Muhammadu Wuri Bari haray en weltani be Allah subhanahu wa ta'ala boynu do en mabbe Allah subhanahu wa ta'ala yafano en fati den fo e ndikkinana en nawnu be be itana en suno e ande ma punde ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته